أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande ñalawmaare asawe nogas e joyabre lewru ramadana hijira annabi jameɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallam diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore be sappo e nayabre lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. En ɗon nder fassurgo deftere Allah teddunde, en ɗon nder surol baqara, en ɗo hara gare magol, en jangino ayare lillahi keña, amma en heɓai en fuɗɗi fassurgo nde en timminai en fuɗɗitiran doga dow mare. lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. جمراوي لله ما في السماوات وما في الأرض. ما في السماوات دم كوني أدو أسمانجي، وما في الأرض يكوني هالدي لله عند من الله ودني. وإن تبدوا تون وانجني ما في أنفسكم وني هايون كيجي مودون أو تخفوه كوبو أنشودي يحاسبكم به الله جمرا هرسكا أن بماجي ويغفر ويعفى لمن يشاء مؤموي ويؤذب وينجتا من يشاء مؤموي، والله جمرا قدير أتم بودج على كل شيء دوكلا كود مفو. لله ما في السماوات وما في الأرض. معنى لله ما في السماوات وما في الأرض آية من دواري باو آية كيتاجي توكي ندردي كوبو بيوي هندر مودي بتفسيرو آية ردو ندوادي دواري ندواد تلخيصو آية جلوتو دفو ماجي أيديغا إن فتي على صدقاجي سيجمع رأيهم الله بما تعملون خبير والله بما تعملون بصير. وكما ودى آيات كالتا فما للظالمين من أنصار يكون عندي إماجي نن يجمع وارتي هالاجي ربا بين ماله رمبو جمراو ودي والله بكل شيء عليم والله بما تعملون عليم. جمراو سبي هالا أندل سي olori o waddi haala rihanu jamira lori wari o wi en wallahu bima tamaluna alim.
jomirawo yiɗi holla en milakul amri man ɗume on hawti hunde man fuu ta anana Allah ɗo andi ko ɗume, Allah ɗo andi ko ɗume, Allah ɗo andi ko ɗume, a waɗa ka ƴamugo hoore maɗa no andal woni, no andal Allah woni. ɗan joni so wi lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi, ma fi samawati ko woni ha leddi, ko woni ha maji, jomirawo wima ase kanji man hanko mari ɗi, ko woni ha nder maji bo hanko mari ɗi, nonnon leddi bo hanko mari ndi be ko woni ha nder mari pat. to se en gaɗi misalu ba en boloyi Kenya, hunde to an mari nde maral timmudude, to wala mo watta i haɗa be andal mare, filita anda andal mare no woni yotti maɗa an, ngam an mari. kañum watta hunde ma to goɗɗo ƴamima no kaza ka wa'i, ko kuma goɗɗo fotfottiri be maɗa ha dow tindinore hunde, se to a hujjimo a wiyamo hunde nde min mari nde, sakko a wi'a a yeccatam no nde wa'i, to andal timmudungal wala ko yetti marɗo hunde. to Allah se o wari se o tindini en ha ayare ɗo, o wi en lillahi ma fi samawati, oni asamanji ɓuri mawnugo, ɓuri ɗuɗugo, ba en bolliri ka ñalamaje caliɗe. asama kañum ɗum nizamu on, jusɓudi on, bana jusɓudi men en andi ha leddi, wodi ko ɗo wura ha leddi, ɓiɓɓe adama ɗon, jinnaji ɗon, dabbaji ɗon, kaytiniɗi ɗon, ɗiɗo ha leddi. to amma se o fuɗɗiri be nanta ko woni ha asama, kanjum malaika en. malaika en mai hamɓe none none, nden na malaika en tan woni totton, takleje goɗɗe feere bo ɗo ha totton. kala ko woni ha asaman ɗo fu bo ko woni ha asama yeeso bo feere. asama arandewgo en heddata takle gonɗe ha totton, malaika en wonɓe totton, be nanta takle gonɗe ha totton, none maje feere, nizamu ngendam maje feere, be nanta haraka maje feere. nden to a sali a yehi asama ɗiɗaɓuma ko a tawata totton, nden nandayi be ko woni ha asama arandew, diga malaika en wonɓe totton, be takle gonɗe totton, be nanta jiyaɓe Allah irum annabo en wonɓe totton. a tawa nizamu ngendam maɓɓe feere, nizamu no ɓe goni feere, nandayi be je asama arandew. nonnon to a yehi asama tataɓu, nonnon to a yehi asama nayaɓu, nonnon to a yehi asama joyaɓu, nonnon to a yehi asama jeegojum, nonnon to a yehi asama jeeɗiɗaɓu. kala asama fu ɗo mari nizamu haraka muɗum feere. nden asama fu anda ko asama goɗɗum wontiri. asama arandejum anda ko asama ɗiɗaɓum wontiri, amma asama ɗuɗaɓum ɗo andi ko asama arandejum wontiri, be ko woni ha leddi fu. bana no yimɓe asama ɓe ɗo andi ko woni ha dow leddi, mana kala hunde nde woni dow fu nde ɗo andi ko tokkata ha les mare bo. misalu man, wato a hoosi ndiyam, ko a hoosi taso mango margo none bo ranere, nden a hoosi ɓikkon liɗɗi a sakkini ha nder makon, ha nder taso man a waddi ndiyam a hebbini, no liɗɗi ɗo firlitita, ɗi wa'ita, ɗi dirta, ɗi waɗa no ɗi watta fu, andal mai ɗo ha moy, ɗo ha maɗa, aɗa ɗo laara ɗi, amma hanji caɗɗum ɗi laara maɗa ngam ɗi ɗo ha les maɗa. to ni takle gonɗe dow wondi be takle lesere, be takle gonduɗe ha les. takle gonɗe dow asama arandejum ɗo laara ko woni ha asama leddi, ko woni ha dow leddi fu muɗum, ko Allah tagi lo fu ɗo laara, ɗo waɗi haɗa be majum. to a yehi asama ɗiɗaɓo, kanjum bo ɗo laara ko woni ha dow asama arandejum fu. to a yehi asama tataɓum, kanjum bo ɗo laara ko woni ha dow asama ɗiɗaɓum be tataɓum be leddi fu. to a yehi asama nayaɓum, kanjum bo ɗum ɗo laara ko woni ha dow asama tataɓum, banni ha asama jeeɗiɗaɓum, ɗo timti ko woni ha les mai fu muɗum, andal mai wirnorta ɗum. to kanjum be ko woni ha nder majum, be mawnugo majum, ɗum fuu majum Allah wi hanko on mari. to ko woni ha asamanji wala ko en andi enen se malaika en, kanjum tan enen ɓiɓɓe adama en wawi andugo. se bo en andi baitul izzati ɗon ha asama arandejum, en andi annabi adam o ɗo ha asama arandejum ha hadisol isra'u be miraju. to yehi asama ɗiɗaɓol bo wala ko en andi woni ha totton. en andi malaika en ɗo totton, amma en andi annabo en ɗiɗi ɗon, annabi isa be annabi yahya ɗo ha totton. to yehi asama tataɓo bo enen ka wala ko en andi totton. en andi malaika en ni ɗo ha totton, amma bo annabo en bo annabi yusuf ɗo ha totton. to yehi asama nayaɓo bo enen ka wala ko en andi ha totton, amma en andi malaika en ɗo ton, amma bo nder annabo en annabi idrisa ɗo totton. nonnon asama jeeɓu en andi annabi haruna ɗo totton. asama jeeɗiɗaɓu jeegojum en andi annabi musa ɗo totton. asama jeeɗiɗaɓum en andi annabi ibrahima ɗo totton. en andi baitul mamuri ɗo totton. ɗo on andal ko en andi. to Allah o wi en lillahi ma fi samawati, ko woni ha dow asamanji ɗo fuu
Allah on mari ɗum. To hunde to an mari nde wala ko yottatama andugo nde be ko woni ha pirlitte mare, banguɗum mare e cuuɗuɗum mare fu wirnortamaɗa. Sey o warti ha meɗen o wollani en o wi en wa ma fi lardi lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi. Non ko woni ha leddi fu bo ɗum woni ha leddi bo bayen mbi malaika en ɗo ha leddi, jagganoɓe ɓiɓɓe adama ɗon, windoɓe kuuɗe ɗon, renoɓe ɗon, waroɓe laara sayyahina ɗon, malaika en ɗon feere feere ha leddi. Woɓɓe Allah tagi ɓe ha leddi man, ɓeɗo waɗi irtibaɗu be leddi man, ngenda maɓɓe pat ha leddi man woni. Woɓɓe feere bo asaman man ɓe ngoni ɓe waran ɓe jippa ɓe wara ha leddi man. Nden sey ginnaji kanji bo ɗi ɗon, amma en darataɗi ngam ha bu'udu Allah tagi ɗi, na ha buudu man Allah sigi en ba. Ɗiɗo ha duniyaru man, nelal annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo ha dow maji. Bana a andi Allah jippinani en Qur'anu, amma Allah jippinani Qur'anu kanji ma Allah jippinani ɗi Qur'anu man. Ko Allah wi en waɗa fu kanji ma Allah wi ɗi waɗa, amma enen en yi'ataɗi ngam ha bu'udu Allah sigi en feere en ɗo wolwa ka wakkatiji go, enen ɗo ha bu'udu rabi'u, hanji ginnaji ɗo ha bu'udul khamisu. Nden rawhaninkeji bo ɗon quddamul asma'i, kanji ma ɗi ɗon kanji woni ha bu'udu sadisu. En wi malaika en ha bu'udu sabi'u woni, ha bu'uduwol jeeɗiɗaɓol. kanji waɗi malaikajo ɗo welti takle fu muɗum, wala takle ko wirnorta ɗe, amma enen en fotai en anda ko ɗe wontiri, amma kanji bo ɗe ɗo andi ko en wontiri fu. To haɗɗo malaika en be ginnaji be ruhaninkeji haɗɗo ha leddi, nden be gabbaji be nanta kaytiniɗum, ɗi fuu maji to a yiɗi a waɗa ɗi jumla a moɓa ɗi, to yiɗi bo a firlita a waɗa tafsilu maji a sendindira ɗi, ɗi pat maji moye mari ɗi? Allah mari ɗi. To marɗo hunde bo hanko on timmini ne andal. To an mari hunde wala ko yottatama andugo nde. kanjum waɗi jomirawo wi lillahi ma fi samawati wa ma fi lard. Ko woni ha dow asamanji be ko woni ha leddi ɗo fuu hanko Allah mari ɗum. To en waɗi o wi en banni, o wi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, to ni on wangini ko woni nder yonkiji moɗon, to on wangini ko woni nder yonkiji moɗon, ko ɗum wolde, ko ɗum kuugal, ko ɗum yaakeyel, aw tukhfuhu, ko bo on suuɗi ko woni nder yonkiji moɗon, ko ɗum kuugal, ko ɗum itiqadu, ko ɗum yaake, jomirawo wi yuhasibkum bihi llahu, jomirawo o horsiran on be majum. wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, woɓɓe nder modiɓe tafsir se ɓe mbi to ayare ɗo nde wari nde ɗo timmitina kiita ayare keñago, wala taktumu shahada, ta ñukkine shaydaku onon shaydiɓe. Woɓɓe feere nder modiɓe tafsiru jumhuru ɓe mbi ayare nde wari nde ɗo wolwana ammatan ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam. Woɓɓe nder maɓɓe sey ɓe ɓeddi wangitingo, ɓe wi ayare ko ayaje garɗe ha surol qur'anu diga fuɗɗode bakara ha wargo haɗɗo, ɗe fuu maje ɗe ɗo sawi wasuji, ɗe ɗo sawi qissaji, ɗe ɗo sawi kiitaji, ɗe ɗo sawi itibaruji, ɗe ɗo sawi bo misaluji. To ayaje ɗo ɗe fuu maje ko woni ha maje pat ɗe ɗo nufe ɗe ɗo nufe enen ɓiɓɓe adama, ɗe ɗo nufe ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasuji gazaɗi, be nanta haltaji haltanaɗi, be umroje umraɗe, be kaɗaɗi haɗaɗe, ɗi fuu maji enen on wolwana. To a nani a huuri, Allah ɗo andi. To a nani a sali hurugo, Allah ɗo andi. kanjum waɗi jomirawo wi in tubdu ma fi anfusikum, ibda'u haɗɗo wangingo, izharu, ko woni ha ɓernde kanjum wangata terɗe. Hatta numo ngo a numata, to ni numo won ngo nangi maɗa, goɗɗo to laari yeeso maɗa heftan lallay woodi ko woni ha ɓernde maɗa. To ɗum seyo o heftan seyo ɗo ha maɗa, to ɗum suno o heftan suno ɗo ha maɗa, to ɗum nawalla o heftan nawalla ɗo ha maɗa, to ɗum belenga o heftan belenga ɗo ha maɗa, to o laari yeeso maɗa. Asli majum hato ɗum woni an ha ɓernde maɗa a woni aɗo hadda be majum, amma to goɗɗo laari ɗum sei ɗum waɗa tajalli ha yeeso maɗa, ɗum wanga. Non bo kuugal ngal a huwata, kala kuugal ngal a huwata fu seeto ɓernde maɗa arti yewtidi be maɗa, e bolino ke a irum maka seɗɗa, ɓernde maɗa arti waɗi niqashu, waɗi muhawara be yonki maɗa, ha yehi gasni, ndenda kuugal may ngal wanga. To kanjum kala ko a laari wangi ha goɗɗo pat
ko woni ha nder yonki maako on haqiqa majum. Foti ɗum waɗa ta'akusu ko woni ha nder ɓernde maako feere ko o wanginta feere, amma ɗum tabititako ko ɗum wangi heftoɓe heftan ko woni haqiqa ha ɓernde maako ka kaza be qara'inu. Kañum jomirawo wiyata wa in tubdu ma fi anfusikum, to on wangini ko woni ha nder ɓerɗe moɗon, aw tukhfuhu ko bo on suuɗi ko woni ha ɓerɗe moɗon ɗo, on sali wangingo. To yiɗi en hosa kongol seɗɗa nder modi ɓe wiɓe haala ɗo ɗum kiita shahada sheeda guuɗo on. To yiɗi en wiya aa ɗo ɗo wolona surol bakara may ngol fuu magol be wasugi ngol waddi. To yiɗi ɗo nufa ummatore annabijo fuu manaji man nastan haɗɗo. Aw tukhfuhu yuhasibkum bihi llahu, jomirawo o horsitan on be majum. Wi'ugo jomirawo horsitan on be majum ɗum satani sahaba en annabijo sallallahu alaihi wasallam. ɓe mbi nde ayare ɗo nde jippi kamɓe sahaba en sey ɓe moftidiri mawɓe man, sey ɓe ngari ɓe jooɗi ha yeeso annabijo sallallahu alaihi wasallam. ɓe ɗuɗɓe nde ɓe jooɗi ɗo sey ɓe hofi koppi maɓɓe, ɓe pat ɓe ɗo tiggi koppi maɓɓe. ɓe wi annabijo jomirawo jippinani amin hunde nde min wawatako. in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi llah, to on wangini ko woni e nder ɓerɗe moɗon ko on suuɗi ko woni e nder ɓernde moɗon, Allah horsitan on. Jotta kana kuuɗe ba en on loy haala kuuɗe ɗe a huyi, aa ko woni nder ɓernde maɗa ko wurtay Allah horsitita be man. ɗum satani sahaba en annabijo sallallahu alaihi wasallam. ɓe ngaɗi ka woyugo, ɓe ngaɗi ka woyugo annabijo sey haltani ɓe wi kadi jotta kam on mbi'an bana ummatoje bi saliɗe wi samina wa asaynana. ɓe mbi aa min mbi'atako. annabijo wi to qulu samina wa aɗana, wi'e on nani on ɗowti. ɓe pat maɓɓe ɓe ɗon mboka ɓe mbi samina wa aɗana, ɓe ummi ɓe dilli. nden jomirawo jippini ayare yeesore ɗo amana rasulu bima udra ilayhi. woɓɓe ɓe yehi ɓe mbi ayare ɗo nde jippi, nde jippi ha waɗi zamanu annabi sallallahu alaihi wasallam sali, zamanu sahabo en, ha zamanu tabi'ina. woodi abi sa'id ibn murjanata o wari ha sayyidina abdullah ibn umara, o tawi sayyidina abdullah ibn umara ɗo janga qur'anu, ɗo janga yetti ha ayare ɗo fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi llahu. abdullah ibn umara sey waɗi ka woygo, ɗo woka haɓe nani ɓernde makko ɗo hiika e kin satugo ɓernde. o wi to ni Allah nangiran en be ko woni ha ɓernde men kam Allah halkan en. ɗoɗɗon o waɗi ka woyugo. nden abu saïd ibn bo o ummi o dilli abdullah ibn abbas, o wi dey mi yehi abdullah ibn abbas, mi yehi abdullah ibn umara, nano mi tawri mo jotta oɗo woya. abdullah ibn abbas wi rahimallahu ibn umara, inna hadhihi al-ayata lamma nazalat faqad wajada as-sahabatu ma wajadahu al-ana walakin Allah khaffafa anhum bi ayati la yukhallifu Allahu nafsan illa wus'aha. o wi Allah hinno abdullah ibn umara, ay wakkati ayare ɗo jippi sahaba annabijo fuu nani ko o nani ɗo, ɓe mboyi bo ba o woyri, amma Allah hoynani ɓe ayare nde en tammi jangugo la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. to haɗo modi ɓe sey ɓe mbi to no ayare ɗo nde jogirte, ngam ayare men nde ɗo mari qara'inu. wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi llahu. ngam ɗume jomirawo arti lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. wa in tubdu o arti o andini en hanko on mari ko ɗume, ngam man wala ko ñukkortamo ko on wangini ko on suuɗi fuu. irum ayaje man ɗe ɗo ha qur'anu, irum ayare ha suran tabara to wa asirru qawlakum aw ijharu bihi wa huwa al-latiful khabir ko wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir walladhi ja'ala lakum arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ay hanko on andi ko o tagi, kadi o anda ko o tagina, wa huwa al-latiful khabir. to sey o sappi haɗɗo ni to yiɗi wangine ko woni e moɗon, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, wangine ko suuɗe, innahu alimun bi zati suduru, oɗo andi ko woni ha caka ɓerɗe ko woni ha nder ɓerɗe ɗo. to kañum fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi llahu. ayare men nde ɗo mari qara'inu irum ma qur'anu, sey ɓe tafi hadiseji no ɓe famirta nde. ɗoɗɗon woɗi hadisol ngol annabijo sallallahu alaihi wasallam wiyata, muslim fillingol, man hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha kutibat lahu hasanatu. to ni goɗɗo o nufi ha o waɗa aybe
fo ha o waɗa geddal nden o waɗaygal to o windanteɗo kuugal bongal. nden non hadisol ngol muslim filli fayin annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wiya rufi'a an ummati ma haddasat biha anfusuha, ɗum ɓamtanama ummatore mako ko yonki maare yewtinde, mana numoji ɗi a numata. Jomirawo sappi en fa ha surol Isra'i to ayi en yahan ha nokkure jomirawo wiyata to Allah yerdi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. ko woni ha nder ko nanɗe nanata be ko gite yi'ata be ko woni ha nder ɓernde ɗo ɗum pat Allah ƴamete dow majum. to haala khawatiru to moƴƴe seɗe ngaɗi muhawaraji ko mojo be no hosiri ma kasu ayaje ɗo be no fassirta ɗe. nden sey yehi nder maɓɓe modi ɓe ɗiɗo sey ɓe siwi wolde man imam Mazari be alqadi Iyad ɓe ɗiɗi sey ɓe siwi wolde man sey ɓe mbiyata to ndano kiitaji khawadiru wonata ko sorsortata ɓernde maɗa khawadiru hadiseji ɗo bo nda mahmalu maje ha dow ayaje ɗo ndano ɗum eftirta hadiseje ɗo ha dow ayaje ɗo. ko yonkima waɗi ka yewtugo maɗa na an ɗaɓɓiti na an tefi en gollino ka balaɗe sali to ɗon nder khususiya ɓi adama nde o jooɗi pat ɓernde mako ka ɗo huwa way o jooɗa ɓernde mako nde wala numa waɗata ko to o geeto kanjum on numugo ɓernde man on ɗum fassirte to o ɗaani ɗum warta koyɗol ha woɓɓe feere kuugal ɓernde man. to kanjum waɗi hawaɗiru je warata a ɗaɓɓitayɗi kanji ɗiɗo wara tan ɗiɗo dilla ɗiɗo wara tan ɗiɗo dilla ɗo wara dilla ɗo wara dilla ɗo wara dilla kanji fottinama kanji on ɗi Allah horsititakoma be maji. kanji on rufi'a an ummati amma haddasat bihiya anfusuha, ɗum ɓamtanama ummatara ko yonkimaji yewtidiɗi. khawatiru garɗi dow azmu mana an on tefi numo man be hoore maɗa a waɗi ka numugo kanji bo ɗiɗo none ɗiɗi. wodi khawadiruji ɗon ɗi kanji ɗi wala haaje kuugal ha nder ɓernde tan ɗi haɗata kanji on itikadu woni ha nder maji aqida maɗa ndano a numiri jawmirawo ndano jawmirawo woni ha maɗa nder man on kefaraku heɓete be shirku e ko nandi be man nder man on nyawuji ɓernde ha sadaku wonata nder man on ngaygu wonata e ko nandi e maji. to kanji ɓe mbi Allah horsitito dow maji fodde no a woni be maji ngam kanji an on yaari hoore maɗa ha maji. nden wodi hawaɗiru ɗon kanji bo ɗaɓɓitan kuugal lallay kawaɗiru ɗum ɗo horsortota ɓernde maɗa on amma seeto a huyi kuugal man to ɗum haaɗi ha horsugo ha ɓernde maɗa tan mana a waɗi asmu inum hadisol ngol wi man hamma bi sayyi'atin falam ya'mal ha kutibat lahu hasanatu a nufi jotta ka nde a waɗan geddal ko a waɗan aybe feere mawɗum a haɓɓi an niya amma waɗugo aybe man ɗum terɗe maɗa on waɗata. nden sei kujeji goɗɗi feere ɗi wari ɗi haɗima waɗugo aybe man aygo wari haɗima to ɗo modi ɓe seyi dow komgole ɗiɗi nda a haɓɓi an niya ka a waɗan nden bo hunde feere wari haɗima waɗugo to ɗo ɓe yehi dow qawlani woɓe feere wi a hadisol no haɗɗongol huwata man hamma bi sayyi'atin walam ya'mal ha kutibat lahu hasanatun kono goɗɗo nuufi ha o waɗa geddal nden bo o waɗay ka o windantoɗe bongal gotal woɓe feere ɓe wi aa ay o annino o waɗan geddal man o waɗaygal to ngam man haɗɗo o windantake bongal bana o windantage kallugal nde o waɗaygal. to ɗo imam Mazari be nanta qadi Iyad ni ɓe eftiri ayaje ɗo nane famirte fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibkum bihi llahu jawmirawo horsitano hisabu hosama diga ɗume diga limgal limugo huuɗe diga adadu limugo mana a waɗi kaza Allah winda a waɗi go'o a waɗi kaza Allah winda a waɗi ɗiɗi a waɗi kaza Allah winda a waɗi tati jumla maji to ɗo hawti kanjon lissafi aybeji ɗi a waɗi to boɗɗi bo non a waɗa gotel Allah hokkama sowanama a waɗa ɗiɗi Allah hokkama sowanama a waɗa kanji on lissafi maji on jamirawo hawtata jumla maji man kanji on woni hisabu kanji waɗi to on huyi ko ɓerɗe moɗon suuɗi ko waññini fu yuhasibkum bihi llahu jamirawo horsitama be majum fa yahfir liman yashau wa yu'adhib man yashau haɗɗo jamirawo wi o yaafan mo o muuyi yaafugo nder moɗon wa yu'adhib
o yangitan mo o mooyi yangutugo nder moɗon. To en waɗi o yi yuhasibkum bihi llahu, amma ngufranu be nanta azabu sai o hokkitiɗi mashi'a makko. to ɗo en arti en wolino hala mashi'a jomirawo no woni. mashi'a kañum on wodinta hunde diga nde wala ko nde wala. mashi'a jomirawo on wodinta, nden ƙudura be irada bo wara sendaɗi. to haɗɗo jomirawo sai o hokkiti yangutugo be nanta yaafuye, kañum ɗum kuugal mashi'a mako on. mo o arti o yaafi ɗum o hitani yaafugo diga mashi'a mako sai o yaafa ɗum. mo o hoddiranayi yaafuye bo ɗon bo sai o yangita ɗum. to sai o wi wallahu ala kulli shay'in qadir, jomirawo o marɗo bawɗe dow ko ɗume fu. ene waɗi o timmini ayare ɗo be ƙudura mako ngam o waddi hala mashi'a mako. nde o waddi mashi'a mako ha yu'azzib man yasha'u yaghfir liman yasha'u wa yu'azzib man yasha'u, nde o waddi mashi'a mako to a hollama nda ha ƙudura bo huwata. to mashi'a wodini hunde to ƙudura sai wara sendane. kanjum waɗi hanko jomirawo oɗo mari bawɗe waɗugo ko ɗume fu. ko waɗi o mari bawɗe waɗugo ko ɗume ngam hanko mari ko ɗume. a lara no ayara man fuɗɗiri, lillahi ma fi samawati wal ardi, hanko on mari ko ɗume. jotta a maran hunde, an mari bo maral timmudungal. nden goɗɗo yeccama no a watta be hunde man, ko goɗɗo suɓane ha a watta nde waɗu kaza ta waɗe ɗum waɗan. to kanjum on waɗi o wi lillahi ma fi samawati wa fil ardi, sai ragare ayare man o waddi mawdu ayare man ko o mari haje o andini mumini en, sai o waddi ragare ayare man o wi oɗo mari bawɗe waɗugo ko ɗume. to haɗo ayare ɗo kayre nde ɗon nder ayaje sowɗe kitaji surol bakara pat ko en jangi kitaji diga fuɗɗode ha wargo haɗo fu ayare ɗo ɗon nder ko soyɗe, nden sai ayaje maɓɓoje surol mai. Naam. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. يمروي آمن الرسول النبي صلى الله عليه وسلم ندني بما أنزل إليه دم كو جبنا هارو ماكو والمؤمنون بمؤمن أنفو كل بفو مبه كلا غوتو فندر مبه آمن بالله وندني الله وملائكته ملائكة المودم وكتبه دفت ماكو ورسله أنلاب ماكو لا نفرق بين أحد من رسله min sendindirtako ko goto fuu muɗum ha nder nulaɓe maako. wa qalu ɓe mbi sami'na min nani wa aɗa'na min ɗowti rabbana jawmi min wa ilayka almasir, wartude ha maɗa woni. ayare ɗo kanje ɗe ɗiɗi ɗe jippi ɗe ɗon nder ayaje jippuɗe ha annabijo sallallahu alaihi wa sallama, nden ɗe ɗon nder ayaje tedduɗe ɗe jippi ha annabijo. qur'anu fuɗɗi ha timmi wala ayare to nde ɗo wara ko surol to ɗo wara malaika en tokkata ngol ɗofta ngol wara ha annabijo sallallahu alaihi wa sallama, sai surol fatiha be amana rasulu. surol fatiha ka ngol jippi nde ɗiɗi, ngol jippi arande ha makka, nden nde annabijo warti madina ɗon bo ngol jippi. nde ngol wari jippugo sai nde malaika en 9,700 tokkingol wardi be makon ha annabijo sallallahu alaihi wa sallam. kanjum waɗi jomirawo nde wari wi'ugo walaqad atenaka sab'an min almasani wal qur'an al azim, kangol jomirawo sai senditingol kangol ngol feere qur'anu feere. nonnon amana rasulu ayaje ɗiɗi
kanje ma wakkati le jippa annabijo sallallahu alaihi wasallam sene malaika en ujune capanɗe jeeɗiɗi tokki jibrila ɓe gardi be maji ha annabijo sallallahu alaihi wasallam nde ɗe jippi ngam albishir on ɗe wari wannugo annabijo nden ɗon nder ayaje sembiɗɗe nden bo ɗe wari timmingo surawol baqara bo kangol on woni ƴuldere alquran wodi annabijo ɗoni gol sanamul qur'ani ta ɗe tefa ƴuldere hunde hato on mari daraja en ɗo andi ngeloba ɗume on ɓuri towugo ha maga ayi ƴuldere maga en ɗo andi ngaari ɗume on ɓuri towugo ha maga ha maari en andi ƴuldere no ɗume on woni ƴuldere alqur'ani kanjum woni surawol baqara to aya jaɗo nde ɗiɗi nde ɗe wari jippugo kanje ɗe jippayi be koyɗum sey nde jomirawo waɗi jibrila adi hoosi malaika en none feere feere ɓe ngaɗi ni annabijo sallallahu alaihi wasallam albicir be jippago ɗe en yahan ha fayidaje maje aragare surol man to Allah yerdi jango wakkati kaɓol defte meɗen amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi jomirawo wi arrasulu haɗɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam nufata ngam alifiyol man wol ahadinkewol ngol wari ngol ɗo sappa annabijo amana rasulu nulaɗo o nuɗɗini bima unzila ilayhi min rabbihi ɓe wi nde jibrila wiɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam nde jangingol o wi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi so o wi wa hubba lahu an yu'mina mana henanama mo o nuɗɗina ngam ko andi hanko rasulu ɗo o nuɗɗini bima unzila ilayhi min rabbihi ko Allah jippinanimo diga jawmiko o nuɗɗini be majum ayare ɗo nde wari nde ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam albishir na annabijo tan ba be mumini en fu muɗum amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna be nanta mumini en fu ɓe nuɗɗini ko Allah jippini dow annabijo sallallahu alaihi wasallam to ayare ɗo ɓe wi kanjum waɗi kayre nde wari nde lumbi surol baqara ha caka ay surol baqara fuɗɗiri alif lam mim zalika alkitabu la raba fihi ko hudan lilmuttaqina allazina yuminuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun nayni ngol fuɗɗiri ulaika muminuna yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika nden haɗɗo bo jomirawo sefi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna annabijo sallallahu alaihi wasallam o nuɗɗini ko Allah jippinanimo ɗume on Allah jippinanimo nelal muɗum Allah jippinanimo annabaku tawon nden Allah jippinanimo nelal muɗum nden Allah jippinanimo deftere muɗum to hanko annabijo o nuɗɗini na hanko tan bo be mumini en fu walmuminuna kullun amana billahi wa ma unzila ilayhi hamɓe muminen ɗo ɓe fuu maɓɓe kullun haɗɗo kullu ɗum ɗon nder asma'u inɗe ɗe kone nde ɗe wari fu ɗe ɗo tefa idafa ɗe ɗo tefa laafal ha yimɓe nahu no laafal may ittama sey janɗe wadde janɗe ɗo bo ɗe latan ɗum iwabu an mufradin on tan winul iwabi kanjum jomirawo wi kullun ɓe fuu maɓɓe iwadum amro kullun hamɓe muminen ɗo goto nder maɓɓe ɓe fuu maɓɓe amana ɓe nuɗɗini ɗum on ɓe nuɗɗini bo ɓe nuɗɗini Allah ɗon ɓe nuɗɗini wodede Allah ɓe nuɗɗini gotimmaku Allah ɓe nuɗɗini sindinoje Allah kullun amana billahi wa ma unzila ilayhi min rabbihi wa malaikati kullun amana billahi wa malaikati nden na Allah man tan ɓe nuɗɗini ba aa ɓe nuɗɗini malaika en Allah fu ɗon mana Allah ɗo mari malaika en ba en mbi malaika en ɗo ha leddi malaika en ɗon ha asamanji jeeɗiɗi malaika en ɗo ha sidratul muntaha malaika en ɗo ha kursiyu malaika en ɗo arshi ha gaɗa arshi ma to a yiɗi malaika en ɗon Allah ɗo mari malaika en hamɓe ɓe nuɗɗini en tammi en jangan ala malaika en ha suratu faɗiri to uli ajniyatin masne wa sulasa wa ruba'a hamɓe bo buniya tagdi maɓɓe no Allah tagiri ɓe ɗo kullun amana billahi wa malaikati ɓe fuu maɓɓe hamɓe muminen ɗo ɓe nuɗɗini Allah ɓe nuɗɗini bo malaika en Allah wa kutubihi be defte Allah fuu muɗum
defte Allah nuɗɗinteɗe kanjum on defte 114 ko goɗɗe jippi ha annabi Yusuf, goɗɗe jippi ha annabi Idrisu, goɗɗe jippi ha annabi Nuhu, goɗɗe jippi ha annabi Ibrahima, goɗɗe jippi ha annabi Musa e de ko Tawreta. Nden be nanta kanjum 110 ɗo, sai Tawreta, sai Linjila, sai Zabura, sai mawnde mare kanjum woni Alqur'ani. 110 e jippi ha annabo en limtaɓe ɗo, kanjum woni annabi Idrisu, be annabi Nuhu, be annabi Ibrahimu, be annabi Musa. ɓen nayo ɗo jumla defte 110 jippi ha maɓɓe. sai defte 4 kanjum on deftere annabi Musa Tawreta, deftere annabi Dawuda Zabura, deftere annabi Isa Linjila, be deftere annabi jomeɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayre noon te deftere Alqur'ani. wa kutubihi jumhur qura'u en fuu ɗo jangiri, amma Hamza be Kisa'i hamɓe ɓe jangiri wa kitabihi. kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kitabihi ni ɓe jangiri hamɓe. nden jomirawo lori shaydani mumini en ɓawo ɓe nuɗɗini Allah, ɓe nuɗɗini malaika en, ɓe nuɗɗini defte Allah, sai wa rusulihi ɓe nanta nulaɓe muɗum fuu, ɓe nuɗɗini nulaɓe fuu. nuɗɗingoɓe niraɓe fuu kanjum waɗi imanu maɓɓe sikidi, laati wala ko heedi ɓe yeeso. ɓe wi haɗɗo amana rasulu kanjum on sappata mana ayare nden tan mi jango wa suratul Ali Imran to Allah yerdi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi, onon on ɓurduɗo nder ummatoje fuu wurtinaɗe nder yimɓe. dalila imanuji may ɗi fuu maji en kosiɗi Allah waɗi nder maɓɓe. kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. min sendata ko goto, min sendirta ko goto nder nulaɓe Allah. nulaɓe Allah ɗon ba annabijo yecciri na hadiseji cayiɗi. nulaɓe Allah ɗon ɓe 313 bana annabo en ɗon 1,124. nulaɓe hamɓe ɓe 313 on ha nder maɓɓe. 313 ɗo ɓe fuu maɓɓe ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam nuɗɗini ɓe. amma ummatoje shaliɗe sai a tawa ɓe yerdi annabojo oɗo ɗo, ɓe yerde annabojo oɗo ɗo, ɓe yerdi annabojo oɗo ɗo, ɓe yerde annabojo ko ɓe nuɗɗini nulaɗo ɗo, ɓe nuɗɗinayi nulaɗo oɗo ɗo, ɓe yerdi be dina kaɗo ɗo, ɓe yerde dina kaɗo ɗo. enen en ɗo wondi be ummatoje ɗiɗi jotta. yahudu en hamɓe ɓe yerde annabi Isa ɗum annabojo Allah on, ɓe yerde annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗum annabojo Allah on. nasara bo ɓe yerdi annabi Musa ɗum annabojo Allah on, amma ɓe yerdi annabi Isa ɗum annabojo Allah on, amma ɓe yerde annabijo men sallallahu alaihi wasallam ɗum annabojo on. enen ummatore annabijo sai en yardiɓe ɓe fuu. nden jomirawo sheydani en imanu be kangol mako la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. to goɗɗo o nuɗɗini annabo en ɓe fuu maɓɓe sai o itti annabojo goto o wi o nuɗɗinayi ɓe ni o nuɗɗinayi ɗum ni o warti o kefeero wakkatiyel man. dalila ayare wi inna alladhina yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi babin wa nakfuru bi babin wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atana lil kafirina adhaban muhina. inna alladhina kafaru billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi babin wa nakfuru bi babin wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. yimɓe ɓe mbi ɓeɗo yimɓe ufranoɓe Allah be annabijo muɗum be annabo en muɗum, nden ɓeɗo yiɗi ɓe senda hakkunde Allah e annabo en muɗum. ɓe mbiya min nuɗɗini annabojo kaza be kaza ko nulaɗo kaza be kaza, min yerdi ɗum, min jaɓi ɗum, min hufrani be kaza bo min jaɓay ɗum. nden ɓe yiɗi ha kamɓe ɓe wurtina manhaj maɓɓe, hamɓe bo ɓeɗo wolli be annabojo kaza, ɓe ndabi annabojo kaza, bana yahudu be nasara woni ha zamanuɗo ɓeɗo jotta ɗo. jamira wi ulaika humul kafiruna haqqan. ta yiɗi a tefa ɓe nononi heferɓe dow no yonɗi dow haqiqa ɓeɗo ɗo sendoɓe annabo en. yerda woɓɓe feere amɓe noni heferɓe. Allah renu en. ɗo la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. imanu
maɓɓe nde jomirawo seedani ɓe amana rasulu bima unzila ilayhim rabbi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi min sendayi ko goto nder annabo kanjum nder sharɗiji imanu annabijo sallllahu alih wa sallama dole a yerda annabo en ɓe fuu maɓɓe en andi hadisol saydna oumar ngol wi wakkati jibrila wari annabijo sallllahu alih wa sallama ɗo ƴamtamo ma huwa al islamu ayi al islamu an tumina billahi an tashhadu an la ilaha illa allah وأن لا شريك له محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت دون الإسلام كو ما الإيمان سوف الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وتؤمن بالقدر خيره وشره أوني إيمان سي أنودنا الله أنودنا ملائكة anudna annabijo allah annaboen allah anudna malaika en anuɗɗina defte allah nen anuɗɗina hoddirore kanjum on wonte imanu to haɗɗo jomirawo holli ala muminen kulluna amana billahi so wi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wigo mako la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wurtini yahudu be nasara ɗo en wi yahudu yerdayi annabijo meɗen muhammadu sallllahu alih wa sallama be nanta annabijo wari ha nder defte maɓɓe hamɓe nasara ɓe yerda be annabijo sallllahu alih wa sallama be nante annabijo wari ha yeeso ma mubashiran bi rasulin yati min mbadi ismuhu ahmadou inde annabijo wari ha defte maɓɓe fuu ɓe yerdayi kanjum on waɗi ɓe laati nder jumla heferɓe amma ummatore annabijo sallllahu alih wa sallama ɓe yerdi annabijo allah sallllahu alih wa sallama ɓe yerdi bo luttuɗum annabo en fuu muɗum ɓe pat maɓɓe bo ɓe gotel ba annabijo sallllahu alih wa sallama wi nanul ambiyau abna'u allatin dinuna wahidun wa shara'i'una mukhtalifa o wi minon annabo en min ɓiɓɓe yaadikko en dina amin kaka ngoota ay inna dina inda allahi l'islam dina ko allah jippini diga annabi adam kanjum on ha annabijo sallllahu alih wa sallam ɗum on woni dina bo kujeji joyɗo nuɗɗingo allah be nanta julde be nanta suumaye be zakka be hijju ɗo kanjum on annabi adam waddi ha annabijo meɗen muhammadu sallllahu alih wa sallam ɗo kanjum on woni dina kanjum on o wi nanul ambiya abnau allati dinuna wahid dina kaka ngota amma wa shara'i'una mukhtalifa shari'aji on feere feere kala annabojo fu ɗo warna be sharia muɗum hasaba zamanu muɗum kanjum waɗi ɓiɓɓe yadikko en bo a tawa baba goto kanjum misalu bana dina ngota shari'aji feere feere bo kanjum on daadiraɓe feere feere to ɗo ayi o yiri hadisa ɗo banni jomirawo ila nufarriqu bayna ahadin min rasuli min sendayi ko goto fu nder nulaɓe wa qalu sami'na wa adana hamɓe mumini en ɗo annabijo sallllahu alih wa sallam man be nanta mumini en ɓe allah herti wolwi diga fuɗɗode suurawol be ragare magol ɗo ɓe mbi sami'na wa adana modi ɓe wi wakkati en ɓe wari ɓe tawi annabijo sallllahu alih wa sallam areji jomirawo jippini ala kawadiru fain tubduma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi llahu jomirawo horsitano ɓe man wakkati haala kawadiru ɗo wari jippi nde ayari jama jippi sey ɗum hulni ɓe ɓe wari ɓe tawi annabijo ɓe hofi ɓe mbi annabijo jomirawo seydina bakara ko on wolwata o wi allah jippinani ɓe dongal ngal ɓe wawata annabijo wiyata kadi jotta ka on wi an samina wa asina ba ummatoje saliɗena ɓe mbi aa min wiyata amma dongal ɗo ngal teddani amin noni jomirawo horsitan on ɓe ko woni ha ɓerɗe amin min halki annabijo sallallah alih w sallam wi bal ulu samina wa aɗana wi'e on nani on yetti on ɗowti o sey ɓe mbi samina wa aɗana nde wi samina wa aɗana jomirawo sey jippini ayare ɗo waɗani ɓe albishir amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu hamɓe mumini en go ɓe nuɗɗini ɓe ko annabijo wi ɓe nuɗɗini ɓe dongle ɗe allah jippini ɗo maɓɓe man no ɗe waɗi fu ɓe yerdi ɗe nde allah umri ɓe yerdi umroje allah ɗo ɓe tokki ɗe ɓe ɗowti sey jomirawo lorniti konngol maɓɓe ngal ɓe wi ha yeeso annabijo go wa qalu sami'na wa aɗana ɓe wi min nani min nooti min ɗowti to ɗo kanjum ɗum taaliya on ɗum seynugo ɓe hamɓe mumini en nden ayare warata yeeso ɗo la yukallifu llahu nafsan ɗo jippina dongal mema ngal fuu magal ha dow maɓɓe nde ɓe wi banni qalu samina wa atana rabbana wa ilayka almasir gufranaka
wa qalu samina wa adana ɓe mbi min nani min ɗowti samina wa adana bo ayi ɗum kususiya ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam en ɗo andi annabi Musa wakkatiyel o wi ummatore mako wara noɗɗina a andi yahudu ta annuto en yiyata yahudu waɗata ɗo hamɓe ɓe roni ɗum on fa ko mamiraɓe maɓɓe waɗi ɓe ononi yahudu hamɓe ononi ɓiɓɓe annabi yaquba hamɓe ononi yahudu ɗo ko nanata yahudu ɗo be kalimol inna hudna ilayka kalimol inna en tamen taw ka suratul arafi to Allah yerdi inna hudna ilayka ɗo ɗonon sey ɓe koosi kalimol yahudu ɓe takkani ɓe to nder yahudu en ɗum ɓiɓɓe annabi yaquba hamɓe on yahudu en bana araɓɓe bo ɗum ɓiɓɓe annabi ismaila ɓiɓɓe annabi yaquba bo ayi fuɗɗi ɓeɗo sendita geɓe ɗiɗo woodi isu ɗon isu hanko on teeri be ruumu o nanata ruumu ɗo ɗum ɓi annabi ismaila debbo wakkatiyel o mawni annabi ismaila nde mawni sey o numi derɗiko ɗon annabi ishaqa ha o wara o tawa ɗum nde o waran o tawa ɗum o yiɗi o hawta leñol sey o hoosi ɓiyiko debbo ruumu diga hijas o wardi be muɗum ha Palestine o tawi annabi ishaqa o wi nda ɓiyam ɗo mi waddi mo ɓiyate amo heɓa en kawta leñol to ruumu hanko on teeri be isu baka annabi yaquba to sey ɓe dañi leɗɗi irum ruuma dunko en may nder maɓɓe woni irum liɗɗe ture en yiyata ɗo fuu ha nder maɓɓe fulɓe fuu woni ngam fulɓe ɗum ɓiɓɓe annabi ismaila on ɓe wariri bo ta isu man totton ɓe nastiri to annabi yaquba ɓiɓɓe makko on ɓe wawi annabi yusuf ɗum ɓi annabi yaquba on be lasbaɗu taniraɓe 12 go diga laawi ha zabolun en ɗo limtano inde maɓɓe ɓe 12 nder maɓɓe bunyamin woni ɓeɗo ɗo hamɓe on woni yahudu en mbiyeteɗe yahudu en ha maɓɓe Allah leli annabi musa bo hañum woni annabojo mawɗo ha bani israila waɗi o wiyata bani israila ɓiɓɓe israila ɗo annabi yaquba en tan min tawan qissa man wankon woni israilu o waɗi o wiyata ɗo israilu bo hanko on yahata yaadu jemma ko o doggiri jemma bo yaadu jemma bo sura ɓe wiyata hamɓe yahudu en haɗɗo kamɓe onde annabi musa waddani ɓe tawreta ɓawo wari tawi ɓe ɗo rewa ngaari sakkini ɗe nde hoosi tawreta man jangini ɓe nde ɓe nani ɓe mbi musa samina wa asena min nani min yeddi ngam min wawata ko rondugo ɗongal ayi ɗo ɗon wa is nataknal jabala fawqahum ka annahu zullatu uzuma atinakum bi quwwatin waskuru ma fihi ayi ɗo ɗon jomirawo so waɗi malaika ɗeppiti hosere ɗuri sina ɗo weltini dow maɓɓe iɓe ko on jaɓa ko ma yebbina hosere ɗo dow moɗon ɗo ɗon kadi jotta ka yiɓe sujudi be reta yitere ɗo laara hosere reta bo ɗo laara leddi ɓe jaɓi dow doole to kamɓe on samina wa asayna to kanjum annabi sallallahu alaihi wasallam so wiyata sahaba en kadi on yiɗi ono mbo mbiya samina wa asayna na ɓe mbi aa to annabi jo wiye qulu samina wa aɗana nde wi samina wa aɗana wakkatiyel man ɗo samina wa aɗana maɓɓe no na honduko ba haɓɓerɗe maɓɓe be terɗe maɓɓe ɓe nani ɓe yerdi Allah wawna ɓe dongal ma en tan mi tawan du'a je ɓe tori ha ragare ayaje man rabbanaji ɗo ɗon sawi dow samina man kanjum waɗi rabbana wa ilayka almasir Allah am wartirde ha maɗa woni wa qalu samina wa atana rabbana wa ilayka almasir wartirde amin gufranaka faruwe maɗa ko woɓɓe feere nder modi ɓe wi senuwe maɗa mana jomirawo to waddi umrore o waddani maccuɓe mako umrore doole maccuɓe ɗo ɓe jaɓa umrore man no nde warira fuu to ɗo o yiɗi o laata maccuɗo sikuɗo sharɗi maccangaku ha jawmi ko doole o laata o ɓurdi ɗowtare nden ɗowtare bo irum ɗowtare nde ladabu na wayi ɗowtare dow istihiqaqu ba ɗowtare nde ladabu istihiqaqu kadi diga ñande o marima dole ma ɗowtanamo tawa ɗowtanamo ni oɗo mari bawɗe waɗama ko yiɗi fu amma ɗume ɗowtare nde on yettiɗininde kayron woni ɗowtare warore be ladabu ɓe ɗo anna en misalu man sufa ɗum ɗo anna en misalu man ɓe mbi moy on muridijo ɗowtiɗo ha shehujo mako muridijo mo siki sharɗi ɗowtare ha shehujo mako hanko on muridijo mo shehujo mako waddata hayre marnde daraja ko kuma kakel ɓurdugel daraja sey wi'amo ɗaru hunde ɗo de way ɗum hunde duniyaru de konde sukki
nde ka nde handi pusego no nde mardi daraja no nde woɗiri fu to sewjo makko wi nde handi pusego ni oɗo hosa sawru tappa nde pusa tan ko waɗi ngam o faami sewjo makko ɗo yiɗi nde puse nden to sewjo makko wi ha a jinnoɗo no a pusata ɗo bo so wiya mi tuubi ay min bo faamu on famɗi mi wala hakkilo mi wala faama mi anda a yiɗano mi pusa mi waɗi aybe ay sewjo makko on sappinomo pusugo ko o pusi nden lori ɗo ayba mo to moy on timmuduɗo ta o hoora aybe ɗo dow shehujo maako o lora o wartira aybe man dow maako warturgo aybe maako dow maako kanjum woni aynul adabi ha maako ɗo on fassara shehu yimata ha nanta ruhul adabi kanjum on fassara shehu sappata ha o wiyata fal adaba ya za saliki fa innahu babun li kulli saliki ladabu ɗum on timmudugo ladabu aybe ka an waɗata sewjo ma waɗata aybe sewjo ma waɗata aybe ko ko ƴonti ha maako to yiɗi ɗum umroje to yiɗi ɗum ishara to kanko to hanko waɗini kanjum on boɗɗum kanjum on gonga to bo hunde ɗo nde wurti khilafu ko o aybi to aybe man an on waɗina hanko banko watta aybe fakada woni sheki aqwamu wa aliyaku min al muridi inda man akalko bofol sew ɓuri ɓocago ɓuri leɓanago muridijo ha marɗo hakkilo to irum ladabuji ɗo kanjum on ladabuji sahaben annabijo sallallahu alih wa sallam ɓe gatta be annabijo kanjum jom annabijo nde haltani ɓe mbi sami'na wa aɗana nden jomirawo lori wandi ɓe taliya seyni ɓe waɗani ɓe albishir ɓe kadi ɓe samina wa aɗana man rabbana wa ilayka almasir gufranaka faruye maɗa Allah min tuubi be ƴamtugo amin hunde ndeɗo ɗo amin wara min mbiya min wawata dongal teddi ay an tagi amin ɓay bolata ka ko ndey bana baba jelani wiyata to Allah rondima dongal o andi a wawan ngal to a andi a wawata ngal o rondatama ngal to ayi Allah ɓilima dongal o andi a wawan ngal to a wawata ngal o rondatama ngal amma haɗaka a ɗaɓɓita tekkare kanjum waɗi gisa annabi Musa o wi annabi Musa wakkati Allah hokkimo annabaku ay o wi rabbi ishrah li sadri ɗum tekkare on wa yassir li amri ɗum tekkare on walul uqdatan min lisani ɗum tekkare on yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli ɗum tekkare on haruna aki ɗum tekkare on asjud bihi azri ɗum tekkare on wa ashriku fi amri ɗum tekkare on kay nusabbihaka kasira wa naskuruka kasira innaka kunta bina basira ɗo pat tekkaje on o ƴami jeerondugo annabaku ɗo ay annabaku on Allah hokkimo Allah andi o wawan annabaku amma nde annabaku ɓe teddi hanko bo nde annabojo nane wi annabo en mushahada ɓe goni kamɓe ɓeɗo gondi ɓe jomiraɓe ɗo andi ko ɗume to kanjum ɗo kañum waɗi so o ƴami tekkaje ɗo to alari annabijo umri hunde hamɓe sahaba en mawɓe no kummali en ɗo ɓe wala ja to kanjum waɗi gufranaka ɗo aybel je ɓe wari ɓe wi dongal ɗo ngal teddani ɓe ɗo kañum o nder moɗe ɓe tafsir kañum waɗi wimo gufranaka faruye maɗa rabbana wa ilayka almasir wartirde ha maɗa min bonima ha maɗa min gartata min hallinima ha maɗa min gartata Allah waɗi o nder wonuɓe Allah waɗi nder jumla mumini en ɗo barka annabijo sallllahu alayhi wa sallam subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ulik والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جانغو ان سورنا تانغول كانغول بقره